julde hon on anni jogi anni gon yul taksan ne totta farilla Allah dum so haali dum haali wona gon nelaado wattaki julde nelaado Allah ko annabi meden ni jogi martaba e aduna ni jogi martaba l'akhara kon nelaado Allah rewetaaki nelaado Allah anni taaki e julde ala anni fi julde ko Allah wiyeɗen ko wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an ndewe Allah woto ndendi dine Allah hay hunde wotere sa waɗi anni o hen hunde ko Allah jeeyi hunde ko nelaɗo Allah jeeyi arindi dini Allah e hunde tagade enen julɓe ɓe sahaji ko enen ɓurtinta gueɗe ɗe walla tijaniyankoɓe kadi ko enen ɓurtinta yoga e gueɗe ɗe so gueɗe ɗe fondama ɗo foti hande tan ko ɗon haɗata ɗum wona gonga ko Allah goto goɗɗum rewetaki annabi sallah sallam rewetaki kono faami hon kanko jemtinten ala annabi sallah sallam ko nelaɗo Allah Allah addi diine o tuttimo o haalani en diine o yeehi o wi en taraktu fikum ithnayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan kitaba allahi wa sunnati haydara o ɗaccirani o ɗacciri en ko gueɗe ɗiɗi deftere Allah e sunnillah sallah sallam ko heeɓi yimɓe diine fof dutto koye deftere Allah so en jiyani ƴeewen sunna annabi sallah sallam so en jiyani ƴeewoyni ijma'ul ummati leñol nelaɗo ngol fof ko hawri so en jiyani eɗen mbawi jangde ha satti duttuɗen qiyas rutto toon ko wawɓe jangde wona yaya sal en tan ne mirdina non rutto toon ko wawɓe jangde kanko neɗɗo jettoto toono o wawata luga arabiya o ha satta sharɗi ijtihadi noon way wawa luga arabiya o ha satta omo andi nahwu omo andi tasrif omo andi balaga omo andi fiqhu omo andi hadith omo andi tafsir omo andi dendagal jangdeli diine omo andi ɗum so yettima ɗon on ɓadima daraja ijtihadi walla ko nandi hen ko on wawi yettade isanade yimɓe kaza wa kaza wona yayani janggi risala tan waɗa kalel muɗum ngal ndene waɗa walla janggude Qur'an ɓola tan wiyano waɗa hay dara wawa jangde sa yiɗa funde hoorema jangde janguete kadi kala ceerno mo anda fiqhu o anda fiqhu an wona ceerno saabu joni aduna moyɗen mo gonɗen hande o madahibuji godadi hen ɗi alamul islami irri fodde duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi e ko rewi ko almadhabul hanafi wal maliki wal shafi'i wal hanbali ɗiɗo laabi nayyi ngoodi shi'a e joni hen ari e men ene ɓeydi hen laawol joeɓiwol al jafariya kañum woni ga hoore laabi ɗi e defte ɓe jogii ɗe kono shi'a sa yiɗi mbiya wona julɓe ka sohlanima ala shi'a wona julɓe laabi keddiɗi ɗi kadi kala gonɗo e aduna he hande sa julɗo aɗa wiya ashhadu an la ilaha illallah an wonto jeeyaɗa e laabi he hay sa eɗa funta yimɓe a tampina hoorema kala neɗɗo mbiyo ko sunni walla ko wahabi walla ko kada an ka hambali kadi sa anda lawol ahmad ibn hanbal an Allah ko ganduɗa ga kadi lawol ahmad ibn hanbal ala to woni aduna he so wona saudiya ɗiɗi gootiri aduna o fof saudiya naɓe tan saudiya tan jogui madhabu ahmad ibn hanbal ala to hanbaliya woni aduna he so wona saudiya waɗi noon ko ahmad ibn hanbal nti ɓenni laawol ngol ene satti limada eɓe jaawi wiide yimɓe ko heeferɓe ɓe jaawi kaffirde yimɓe noon ndentoriɓe ɗum ahmad ibn hanbal jeeya ko bagdad ko jeeyaɗo Allah mo honum ala tono leli ɗono jeeya tono leli ko bagdadi kono hana ano iraq naaɓe ko hanafiyuna walla shi'a wona hanabila tono wonno kono ala toon yimɓe
hannde wala toon caggal toon ahmad ibnu taymiya ari caggal makko ko hambali kami hoore mum luurodiri e annduɓe on sahaa luurodiri e laamɓe haa nannga soka maaye kaso ahmad ibnu taymiya ko gandomo hono mum ala deftere makko wootere wiyetende fatawi ahmad ibnu taymiya ko 37 juzu ɗum ala fof e aduna he ballifiri ɗum ala ko ala e deftere nde soɓe jeddata tasawufu e nder defte ɗe ne waɗi juzu on juzu haala tan wa tasawufu kanko Ahmad ibn Hanbal o ɓenni ibnul qayyim al jawziyya ari ko almuɗo makko on ko almuɗo ahmad ibn taymiya ko gandom hono mum ala kañum jeeyi zadul maad kañum jeeyi i'lamul muwaqqi'ina e defte goɗɗe ko mo hono mum ala kañum jeeyi madarij salikina fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in so wonano suufi o wawa haalde ko haalata toon ko suufi mo hono muɗum ala ahmad kanko ibnul qayyim al jawziyya ko juzuuje 4 kanje juzuuje 4 ɗe fof o yaltiniɗe ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗum ɗo ɗiɗo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in koye muɗum mo waɗi deftere nde koni jus'uuje 4 mboɗo jogii deftere nde nde wiyete ko madariju salikina fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko haalata toon suufiyankagal e anndude Allah ɗum so tawi ka neɗɗo ahmadou ibn hanbala walla ko nandi heen saɗa yedda suufiya walla ko nandi heen ana janngani defte seernaɓe maɓe janngoye defte ɗe taw ha ganda koɓe kalten go lura Allah ala ɓurɗoɓe o ɓenni nde mouhamadou ibn abdoul wahab fuɗɗi arde kono woni battidiɗo joni noon on jeeya ko Saudiya ari e laamɓe Saudiya naaɓe men puɗɗi hoɗde nde ɓe nangodiri junngo ko faati diine on jogoto ɗum ko kanko mouhamadou bin abdoul wahab ɓesngu makko ko faati e aduna o siyasa o jogoto ɗum ko al saoud ɗum woni ɗum ɓe kawruno gila nden ha yetti e joni o ceerno mawɗo Saudiya mufti Saudiya mawɗo o koye galle ceerno o wonata ɓe mbiyete ko alu cheikh hajju sone haddoyi ko amirul muminina foti ardade hajju laamɗo makka o foti ardade hajju kono koɓe hawruɓe diine o ko ɓiɓɓe mouhamadou ibn abdoul wahab gardoto hajju ardoto ɗum ko goto e taniraɓe mouhamadou ibn abdoul wahab firteɓe keddi hen ha ñalawma ɓawo janggo ha ɓawde kamɓe jogui kamɓe garto hajju laamɓe ɓe ko laamɓe diine o kamɓe en jogui ɗum woni ahmadou ibn hanbal kala neɗɗo a yaltata ɗiɗo laabi 4 wiide min komi jama ahli sunna wa tabligh walla wattambin hoorema ka goto e yimɓe laabi ɗi ka goto hen ko wayno joni yimɓe markabi dawa waya ɓe ko hanafiyuna ɓe neɗɗo mumen ko mouhammad Ilyas on wonno ko enje madhabul hanafi ɓuuri madahibuji ɗi fof hewde yimɓe waɗi noon ko nde madhab o woodi nde seernaɓe dawlal abbasiya ko hanafiyuna abou hanifata e hoore mum abou yousuf mouhamadou ibn alhasan seybani e zoufar ibnul hudayli kamɓe gonno anduɓe laamu ngu kamɓe nomanno qadiji kamɓe nomanno anduɓe woni on zamanu dawla al abbasiya ko dawla hanafiya on saaha woni yimɓe tu hanafiyuna kadi jaari ko banggue funnague banggue hirnague o misra ne waɗi hanafiya ne waɗi shafiiya ne waɗi malikiya libya ne waɗi malikiya ne waɗi hanafiya tunus tan ɓaɗiɓen ɓe ne mbaɗi hanafiya ne waɗi malikiya algérie noon maroc mauritanie en afrique l' ouest ɓeɗo ɓe kamen ko malikiya ko ɗum addani ɓe addani abou hanifata yaajje abou hanifata noon leyɗele arabeɓe ɗe on saaha yimɓe fof ko hanafiyuna ko iraq en ndidorno urdun en
ha yettoyi Iran en Turki en leyɗele tubakoɓe nden gonnoɗe e Union soviétique ha yettoyi Afghanistan Pakistan Malaysia Singapour banggue funnague aduna o tout fanafi ɗum Abou Hanifa aɗa ɓuuri hewde yimɓe hay joni misra Ba Alhaji Mamoudou Diowol o e wadde ko Hanbali wadde kanko o jangi o ala o jangi koye Alawi Malik Alawi Malik ko Maliki kadi Alawi Malik ko Qadiri on mo jangi o ne jogui lawol kadi ko Maliki firti omo wawi ɗum ɗo Malik haɗata noon omo wawi hadith kadi kanko Alhaji Mahmoudou